woni jardin mo fuɗɗimi waɗde. Ɗo ko ñamoko, sakkiti ko loreede ko woni ɗo. So tawi ko koɗa ñamoko, ko ɗo e kono haa to, ko fendi kanko e poborom. Ene wayno ko ɗum woni ko woni ɗo. Ko poborom ni woni ɗo, oɗo poborom o findi. Donc, kanko ni o findi, oɗo poborom o findi haw jibini. Donc, voilà. Ah, ñalle, jam ñalle noon. Alhamdulillah. Donc, poborom oɗo no foti famɗude fof. Haɗani kanko o findi, o jibini. Findi makko nani. Donc, kanko woni ɗo, ñamoko e poborom. Donc, to ko potence woni to. Ñamoko e poborom, ko ɗum woni ko rendi ɗo. Ɗum ɗo ko potence. Donc, potence woni ɗo, potence o. Mono jibini no feewi, machallah. Donc, kañum e kolling aussi. Ñamoko woni ɗo. Donc, to ko jawle ɗe ngoni ɗo. Ko kanje. Ɗo ko jawlam. Jawle ɗe ngoni ɗo, ɗum ɗo ko jawle. Donc, ɗum ɗo ko konkomburu. Ñamoko aussi. Ɗum ɗo ko kanje. Ko kanje ngoni ɗo. Donc, ko potence. O nana. Nana woni ɗo, machallah. Nana mo bewi. Bewi no feewi, no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Poborom mo mbimi jibini o nani. Finde mum nani. O famɗi kono o jibini quoi. Ɗo ko aloe vera. Aloe vera aussi nani. Donc aloe vera wona heewi hen seeɗa kanje. Ɗo ko kollingi. Ɗo ko kollingi woni hen. Kollingi o kam noon no feewi, no moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi. Donc ko kollingi woni ɗo. Ɗum ɗo ko konkomburu. Konkomburu o aussi kadi ko kanko noon jibini. Donc potence o woni ɗo. Donc,